bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jaam hira moon hande ko ñalawma aljuma hawri ko goo lewru ut hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e joyyi habruji moɗon e ɗemgal Pulaar toɓɓe men ɓurɗe mawnude ko toon to États-Unis puɗɗoɗen toon to Montana ene wayno pellodiral waɗi toon hisama kene wonɗen yimɓe nayo maayi hen ma dutto toon ƴeewen hol tumaɗo toon to États-Unis hande juge goto fédéral bloqué hono kanko Donald Trump jamiroje makko déportation surtout ɓeɗo nanguitoɓe e nokkuji ɗo immigration woni ɗum noon koye wiide Donald Trump pour beele ene yawno ɓeɗo yimɓe yaltinteɓe leydi États-Unis habruji men international guiɗoɗen ko toon to Gaza délégation makko kanko Donald Trump yeehin toon ɗum noon e wiide mabɓe ƴewde ko fati e wallude yimɓe wonɓe to Gaza no dañiri ñamde nguɗo jillu noon hawri ko pelloji ne keewi aduna he wonande Israël politique moɗa toon pour warde yimɓe Palestinaɓe hadde ɗumen ko ñaami habruji men international kadi manaw en toon to hakkude relation ngaji États-Unis e Russie kanko Donald Trump o yamiri batuji ɗiɗi e ɗum noon ko sous-marin ji nucléaire yo jaa toon kuccita toon to Russie ɗum noon anda holko woni peeje mabɓe habruji men manaw en toon to Mauritanie seppo mongo waɗino toon pour ñagade hono kanko kaɓanteɗo ko fati haqqe taride biyeteɗo Ali Bekar nangaɗo beelom oppe ma en jaaka toon to Mali kadi biyeteɗo Moussa Mara ancien premier ministre woni koko nanga oɗo saha joni toon to Sénégal tribunal gonɗo toon ene wayno ɓe jamiri hande ɓe mbi wonde ko liberté provisoire ɗaɓɓaɗo pour farba ngom ɓe calima ɗum habruji men international hande manaw en toon to Benin ɗum noon ko feeto mabɓe hande ko teskira hen tan ko militaire uji Côte d'Ivoire gari toon kono noon min ɗamininoɓe ne gummo toon to Niger Burkina Faso walla Mali jiyaka e ngoɗon maajo habruji meɗen international ma en mbawa jokkodirde kadi hono kanko Mama Diarra wawa rokkude en kadi meftande habruji e ɗemgal soninke ɗum noon ko toon to Mauritanie ko ɗum woni toɓɓe men ɓurɗo mawnude e ɗiɗo habruji ma en gara desuji muɗum joni joni bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare haade men fuɗɗade habruji ɗum noon ko habruji jaam gondaɗi Futanke Diaw bisimilla ma communiqué jaam gondaɗo ardoɗo radio jowol sare animateur ji mum ina ndenda sunare e kudejo sow ko yumum cankiɗo gonɗo to dowlaji dentude Amérique Abou Mody Dia ko joom galle cankiɗo woni koto dowlaji dentude Amérique ceerno Amadou Dia ko kenum cankiɗo woni koto dowlaji dentude Amérique Mamadou Mody Diallo ko kenum cankiɗo woni koto Fondu Dieynaba Thinde ko mawnum cankiɗo woni koto Dakaru Bakary Ba ko kenum cankiɗo woni koto dowlaji dentude Amérique Aissata Sidi Dia ko denɗum cankiɗo woni koto Nouadhibou eɓe ndenda sunare e ɓesguji Fondu Dakar e wonɓe toon to dowlaji dentude Amérique caggal jaltugol aduna Kardiatou Thinde kanko Kardiatou Thinde o yalti aduna ko ñande alarba nogas lewru maydu to wiyete Cincinnati Ohio e nder to dowlaji dentude Amérique yettini communiqué o ko Amadou Touré e ɓesgu mum wurɓe toon to dowlaji dentude Amérique yo Allah yurmomo yafomo harnamo aljanna yo juuɗe moƴƴe jabbomo yo toon wonna foftorde makko Futanke Diaw jarama bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare no min mbino e gardidi men ni habruji men puɗɗorɗen ko toon to États-Unis tugnaɗe ko yalte CNN ono toon to état biyeteɗo Montana en wayno ko pellodiral waɗi toon e ñalawma he donc pellodiral ngal waɗi koye toon to Bar mo yimɓe nayo maayi hen tugnaɗe hande habruji gumiri toon e mbi wonde ko pellodiral ngal waɗi kadi de 10h30 subah ɗum noon kadi mbi ko nokku ɗo pellodiral ngal wiyete ko Old Bar woni koye wuuro wiyeten ko Anaconda ɗum noon hande tugnade hande division criminel waɗoɓe enquête to Montana ɓe mbi wonde kene wayno ko ɗo saha joni ɓe tuumi wonde ko pellanoɗo ko neɗɗo gonnoɗo meɗnoɗo wonde kañum hoore mum militaire ɓe mbi wonde ene wayno ko kanko tumaɗo yara ko juuɓi 45 e kadi ene wayno ko vétéran o wiyete Michael Paul Brown o waɗɗani nokku ɗo pellodiral ngol nokku o kadi jeeyi ɗum ko neɗɗo biyeteɗo David Guaida ko oɗo saha joni eɓen continue yiilademo kanko tumaɗo kono noon ko anda tan ene woni ko yimɓe nayo maayi e ngal ɗo pellodiral ngol ɗo woni pelligol 205 e hitande ujunaji ɗiɗi e nogas joyyi ken hiisa 190 e jeetati neɗɗo maayi hen e ɗiɗi ɗeɗo pellodire ken hiise kadi 161 neɗɗo gañima hen ɗum ɗo foof ne wayno ko hitande ujunaji ɗiɗi e nogas joyyi donc tugnata hande habruji gumiri toon ɓe kalani heddiɓe fellaɓe ɓe maaɓe ɓe kalani ɗumen ɓe kalani kadi holko woni sababu kanko oɗo en ancien militaire omo yaaha e ɗiɗo nokku joom fella
ko ay wonde fof ene wayno koɓe kaali inde makko ɓe kaali ko duuɓi ɗo yarata eɓene continue yilade mo kanko tumaɗo habruji men toon to États-Unis tugnade hannde ko yalti toon to Maison Blanche hono kanko Donald Trump o wawi weltade no fewi nden caggal nde neɗɗo goto liggotonoɗo toon to gartingu banque central mo États-Unis kañum horum démissioni oɗo neɗɗo noon enene ko neɗɗo cuɓanoɗo kilay kanko laamu makko kanko Joe Biden neɗɗo wiyete ko Adriana Kugler ɗum noon fof ene wayni ko ha hannde ko on kadi ko mata ko hollude wonde ko pression ngaji banque kanko Donald Trump waɗata banque central e ɗum ɗo fof ko hunde nde ganduɗa ene natti wawde muñade tugnade hande habruji gomri toon kanko oɗo debbo noon e wiide makko ene wayno ko duttittoɗo toon université Georgetown pour omo wawa jangguinoyde wurtade jangguinoyde ɗum noon e wayno ko kanko nomano ko hitande ujunnaji ɗiɗi nogas tati ɗum noon nomnoma toon ko Joe Biden bon donc mandat makko fonno ko wonde hen ha mayirde hitande ujunnaji ɗiɗi nogas jeegom ko wawi wonde fof nde Donald Trump to nani ɗum nde wi weltima tawdema daña neɗɗo mo suuɓi pour lomtomo ɗum noon ko ɗum fof ko gueɗe ɗe ganduɗa hen kadi ko teskiraɗe Donald Trump wonde omo continue ƴeftude yimɓe ɓe ganduɗa ko yimɓe supporteur uji makko ko yimɓe ɓe ganduɗa henna dakkodirɓe e politique mo waɗata surtout henna politique contre yimɓe ɓe ganduɗa kala mo sikki wonde ko gagne makko walla habruji men ha hande toon to États-Unis hono juge goto fédéral juge goto gonɗo e district US district hono biyeteɗo Jacobs ɗum noon gon toon to Washington ene wani kanko waɗa makko ƴefti yamirore hande pour yimɓe liggotoɓe immigration yimɓe liggotoɓe immigration pour hutorade jamiroje Trump ɗiɗi pour yawnude noɓe nanguirta yimɓe surtout yen yimɓe ɓe ganduɗa hen noddeteɓe joguiɓe rendez-vous ji men toon to nokkuji immigration ɗum noon e kanko juge o kadi ɗum wayno ko ko haali ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa hen ko lundinde constitution ko wawi wonde fof ene wayno ko ɓeɗon yimɓe nangueteɓe kadi en jeeya hen kadi yimɓe rokkanoɓe parole ɗum noon ko yimɓe rokkanoɓe parole ko yimɓe ganduɗa ndewnoɓe frontiére uji walla joguinoɓe kawuji men taw ko cohlani taw ne jamirno e naari leydi ndi taw ne mbawi liggade temporairement ene wayno ko ɗum ɗo foof kanko Donald Trump o yamirino ɓeɗon no jaltini ene wayno ko kanko juge Cobbs e nder ko haali ko wi wonde ko gueɗe peeje ɗe Donald Trump laamu Donald Trump waɗata oɗo saha joni pour déportude yimɓe surtout en nangude yimɓe toon to nangude ɓeɗo yimɓe nannoɓe États-Unis surtout e laamu kanko ancien président Joe Biden surtout yen hadde kala dañoɗo hen parole way ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa hen wona hunde ɗoftinde constitution ko wawi wonde fof ene wayno oɗo saha joni en teskitino wonde ko kamɓe yimɓe officier ji immigration ɓe battini yaade toon to nokkuji immigration no woni surtout fadde ɓeɗo joguinoɓe rendez-vous ji walla yiiɗade men ɓeɗo joguiɓe ko wiyete parole en to mbawi wonde fof ɓe nangoyade ɗumen taw kadi soɓe nangui ɗumen directement ɓe déportat ɗumen ɗum noon e wiide makko kanko juge ɗum ɗo ko hunde lundinde constitution mo États-Unis ɗum ɗo fof noon ko ari ko caggal nde kamɓe kadi ɓeɗo nangaɓe walla ɓeɗo meeɗaɓe déporté avocat ji mabɓe porté plainte contre kanko laamu makko kanko Donald Trump ɗum woni oɗo juge kanko ne waɗi yamirode makko wiide oɗo saha joni ne wayno ko ɗum ɗo il faut ko dartini ene jeeya e ɓeɗon surtout hen oɗo saha joni wonnoɓe e temedde joyyi ujunere taw ko yimɓe jeeyaɓe toon to Cuba jeeyaɓe toon to Haïti jeeyaɓe Nicaragua Venezuela ɓeɗo fof ko yimɓe ɓe ganduɗa kanko Donald Trump wonno ko heftude statut mumen ittude ɗumen pour wiide mo nawta ɗumen ko wawi wonde fof ɗum ɗo kadi ko yamirore yaltude hande oɗo ñalawma aljuma taw ko ummi ko toon to Washington habruji men international puɗɗoɗen ko toon to Gaza ɗum noon ko tugnade hande ko yalti toon to Al Jazeera ɓe mbi ko délégation kanko yimɓe ɓe ganduɗa kanko Donald Trump neldi no gayno garini toon to Gaza hande ɗum noon wonno ko kanko biyeteɗo Michael Witkoff e kanko kadi biyeteɗo Michael Huckabee noon kañum woni ambassadeur mo États-Unis jooɗi toon to Israël kanko Michael Witkoff noon ko nelaɗo mo ganduɗa kanko Donald Trump neldi ɗum e wiide mabɓe kadi ardunoɓe toon ko ƴewde hol peeje ɓe mbaɗata pour wallude yimɓe e Gaza naɓe surtout ƴewde dañde ñamde dañde kadi safruji e surtout hutorade organisation mo ganduɗa kamɓe États-Unis e kamɓe Israël kamɓe pewno ɗum organisation biyeteɗo GHF ɗum noon e wiide mabɓe kadi ko caggal nde oɗon délégation yetti toon ɗum haɗani kadi yimɓe woɗɓe ene continue ne bombarde taw Israël ne bomba ɗum ɓeɗon yimɓe kadi ko yimɓe doganannoɓe ƴewude ñamde to woni beele ne mbawa heɓde ɗum noon firti wonde koye tugnade hande konnguɗi goto e yimɓe wonɓe toon biyeteɗo kañum hoore mum Mahmoud Awad o wi sikkanno en ko délégation Amérique so ari toon kam ari surtout no wonde mabɓe kam au moins ma pellugol ngol ma nottu
kono wi wonde ko e oɗon ñalawma mo ɓeeɗo américain je surtout délégation gummi toon Washington e ambassadeur américain nde gari toon ha e nder Gaza ene wayno ko Israel ne continue fella wari hen hay cukalel jaarol duuɓi 12 eyi ɗum ɗo fof noon e wayno firti wonde ko cessez le feu mo Israel wiyata wo yenno ne woppa walludeɓe kamɓe Palestine naaɓe dogande ñamde kala ɗo werla ene wayno ɗum ɗon donc wona gonga. habaruji men international hande ene wayno ko uurene ne continue mawnude hakkude kanko Donald Trump e kanko kadi ancien président mo Russie biyete Medvedev ɗum noon en teskira wonde ko balɗe ɗiɗi ɓen ɗe kamɓe ɗiɗi fof eɓene contodira goto e mabɓe fof ne wiya wonde goɗɗo on wonde ko anda ko waɗata ko ene wayno ko kanko Medvedev ko bonnoɗo commentaire uji no fewi ko fate surtout yen ultimatum mo kanko Donald Trump rokkuno yeta Russie pour wiide wonde ko balɗe 50 so jonti ɗenɗon balɗe 50 so ɓenni wonde ko so tawi Russie naɓe dartinani guerre mo mbaɗata toon to Ukraine o kanko Donald Trump o fawi mumen sanction ngaji kanko Medvedev noon o haalino wi wonde ko omo siftina Donald Trump yo andu Russie wona Israel wona Iran Russie ko puissance e kadi ene wayno ko États-Unis jogaki dole wadde e Russie ko wela no waɗirta Israel walla no waɗirta Iran ni kanko Donald Trump noon e jaabol makko o wi wonde ko Medvedev ko président jijjitaɗo ko hunde nde welaniɓe kamɓe Russie oɗo saha joni donc haala kan en continue hande yanti hen kadi en wayni ko oɗo ñalawma hande woni ñalawma ɗiɗoma hono kamɓe Russie ɓe continue kadi bombardude toon surtout toon to Kiev capital Ukraine e tugnade kadi ko yalti toon hande kene wona 37 neɗɗo maayi e ɗiɗo bomboji e wiide mabɓe kadi kamɓe Ukraine ene wayno ko e ñalawma he tan hono kamɓe Russie naɓe berlima kene ɓuura 200 taw ko drone e berlima kadi missile aji 6 ɗum no fof ko faade huccinde ɗum e toon e capital Kiev tugnade hande habaruji gumri toon hono kamɓe Ukraine naɓe mbawi samminde ko ɓuuri hewde ɗiɗo drone aji kono won drone aji jettiɗi toon waride jon kene hiise kene wona 37 neɗɗo ɗum noon e wiide Donald Trump tawde Medvedev haali hen wi wonde ko Russie ne jogui nucléaire ɗum noon kanko Donald Trump e ñalawma hen o yamiri wonde ko ɗum ɗoji ɗiɗi sous-marin ji ɗiɗi ɗum noon ko batoji gonoji e nder ndiyam sous-marin ji ɗiɗi taw ko nucléaire uji yo jaa kuccita toon to Russie ɗum noon e wayno ko ɗum ɗo kadi ko hunde hawnaki ene wawi taw ko gajituji hakkude mabɓe kono noon kam ɗum haalduji ɗi ene wayno ko nen ɓeydo bonnude relation ngaji hakkude kamɓe États-Unis e kamɓe Russie walla kam au moins nen ɓeydo hollude ñaare wonde hakkude kanko Donald Trump e kanko kadi siftinde on tan ko Medvedev meeɗi wonde président mo Russie caggal muɗum ene wayno kadi wonti ko vice président mo Russie habaruji men international mana en toon to Mauritanie tugnade kadi e journal biyeteɗo Shams Marif ko haali woni ko seppoji kewɗi mbaɗino toon to Nouadhibou seppoji ɗi kadi ko ƴewde beele kanko biyeteɗo Ali Bekar beele mo woppe siftini toon tan kanko Ali Bekar o ene wayno ko neɗɗo kaɓeteɗo ko fate haqqi e taaride ene wayno ko kanko hoore makko ko gullitino fewi pour haaltude e wiide makko penale ɗi ganduɗa ene batoji ene gara toon to Mauritanie taw batoji ɗi ko batoji wona jeeyaɗi leydi ko gummotoɗe caggal leydi enen jamira kañumen koyemin jaa nokkuji ɗi ganduɗa batuji Mauritanie naɓe ɗo kaɗa yaade en wayno ko tugnade hande habaruji gumriɗo e journal ɓe mbi wonde ko ministére toppitiɗo ko fate awol leydi ndi wi wonde ko kanko gueɗe ɗe waɗata ɗe kanko Ali Bekar ko gueɗe ɗe ganduɗa lundiɗe intérêt leydi Mauritanie kawa wonde fof ene wayno ko kanko mo andira wadde ɗiɗon activité ji surtout wadde YouTube walla vidéo ji paɗi noon surtout emo haalta wonde ko kala ɗo batoji ndewi ko fate en batoji en kadi taw wona batoji Mauritanie ko batoji gummotoɗe caggal leydi taw kañumen koyemen ene mbawi nadde nokkuji ɗi ganduɗa en batoji Mauritanie naɓe ne kaɗa awde ɗon gawan beɗira tawa hay goto haalani ko wawi wonde fof ɗum ɗo en seppoji ɗi mbaɗi toon hande ko toon to Nouadhibou ɗum noon ko yeeso wilaya toon to Nouadhibou e tugnade hande oɗo journal e wayno ko ala nangaɗo hen ene wayno seppoji ɗi ko jaam ñami kamɓe seppoɓe fof ɓe gardi gueɗe ɗe ɓe mbeyna e koɓe mbeynata ko kadi ɓe bindi hen wonde ko alay saago kanko oɗo Ali Bekar woppe e kaali hen kadi mbi ɗum ɗo kadi ko alay saago kadi leydi Mauritanie
wawa rende ngallu gummoto ngu e toon e maaji leydi Mauritanie ɗum noon kadi e tunnade kadi konngol gummigol to yummako kanko Ali Bakar ene wayno yummako biyeteɗo Imran Mintel Ghadi wi wonde ko ene wayno ko ɓiyum koko nanngugol muɗum wona nanngugol gonga ene makko ko nanngugol toñangue ɗum noon ene wayno ko kanko yummako Ali Bakar wi wonde kene ñaagui on président Mohamed Cheikhul Ghazouani yo kañum hoɗum yo waɗ intervention pour beele ɓiyum no woppe toon to Mali e tugnade journal biyeteɗo Sénégal hono kanko ancien premier ministre Moussa Mara ene wayno o nanngama e ñalawma he ɗum noon ko oɗo ñalawma aljuma hande o nanngama toon procureur pôle national tugnade hande habaruji gomriɗi toon to Sénégal hono kanko ancien premier ministre Moussa Mara ene wayno o nanngama e ñalawma he toon to Bamako nanngugol makko noon ko nanguima ko procureur uji liggotoɓe e haare contre ko mbiyata cybercriminalité toon to Bamako ɗo oɗo décision ne wayni ko ari ko caggal message uji ɗi ganduɗa oɗo dumo no fof omo enquêteno message uji kanko ɓatagueji ɗi windi ñande 4 lewru juillet hitande ujunaji ɗi 29 e nder oɗon mbata kanko hoore makko mo e nder o ɗiɗon mbatakuji nde windi kan ñande 4 lewru juillet hitande ujunaji ɗi 29 kanko hoore makko mo holla o wi wonde omo yaadi e ɓeɗo e yimɓe ganduɗa nangaɓe surtout nanguira taw ko sibabunde miijoji mumen ɓeɗon nangaɓe kadi ene wayni jeeya hen wono journaliste Rath Bath e kadi influenceuse goɗɗo biyeteɗo Rose V Cher ɓeɗo fof ene wayni ko caggal kadi kanko hoore makko nde o yeehi toon to kaso to ɓen nangato hen ko wawi wonde fof ene wayni ko kanko Moussa Nara nanguira kadi gueɗe ɗe ganduɗa en surtout wiide wonde ko ɓeɗon nangaɓe nanguira ko sibabunde opinion ngaji mumen donc e wiide mabɓe kamɓe artiɓe toon militaire ji wonde toon ɓe mbi wonde ɗum ɗo ko e wiide mabɓe ɗum ɗo kadi ko haalluji noddoji fitina contre mabɓe kamɓe militaire artiɓe leydi Mali enquête goɗɗo kadi ne wayno dewnoɗe makko ko enquête gudditaɗo ñande 29 lewru juillet e oɗon enquête kadi ɓe mbi wonde ko kanko hoore makko huccitini konnguɗi ko fate ñamale kamɓe leydi Mali ɗin jogui e wiide mabɓe kadi ɗeɗo ñamale ko ñamale cuuɗaɗe ɗum ɗo fof kadi ne wayno ko addanimo kanko hoore makko nanguede ko wawi wonde foof oɗo ñalawma hande aljuma 2 lewru août hitande ujunaji ɗiɗi e 5 kanko Moussa Nara ɗum noon ko ancien premier ministre mo Mali o mona e kaso toon to Sénégal e tugnade kadi habaruji gomriɗi toon to Sénégal hono kanko Farba Ngom cokaɗo guiɗo mois de février hitande ujunaji ɗiɗi 25 ene wayno ko kamɓe procureur uji chambre d' accusation financiére yaltini yamirore mum pour wonde salade ɗaɓɓande pour kanko Farba Ngom o daña liberté provisoire ndeɗon yamirore kadi yalti ko hande aljuma 1er lewru août hitande ujunaji ɗiɗi e 25 kanko Farba Ngom noon siftinɗon ko nangaɗo ko guila février wiide mabɓe kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa business aji caltiɗi surtout yen rimɗinde kalisaji ɗi gona gonga e surtout ɗiɗon kalisaji kene hiise kene wona 51 milliards francs CFA donc e oɗo saaha kadi ene wayno ko kamɓe procureur uji kadi ɓe pawe makko kadi takke goɗɗe wiide wonde ko kanko hoore makko omo jeeya omo jokkodiri e yimɓe ɓe ganduɗa waɗoɓe gueɗe ɗe jamira ko hunde kadi ɓeydade kadi e gueɗe ɗe o taka ñande 29 lewru avril hitande ujunaji ɗiɗi 25 ko wawi wonde fof ene wayno ko avocat ji makko oɗo saaha joni nene cali mbi wonde ko fawa ko ɗum mbawa wonde e kañum ene namdi ko kala ko taka ko yo itte ha laaɓa ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Farba Ngom aset ɓennuɗo o to ne wayno ko seppoji mbaɗino toon to Wourossogui namdade kanko hoore makko yo oppiti kono noon ne wayno ko oɗo saaha joni hono kanko Farba Ngom mo ganduɗa kamɓe avocat ji makko ɓe ɗaɓɓuno ɗum e surtout kadi tawde ko kamɓe ardiɓe toon cuuɗi ñawoji ɗiɓe jaɓirino wonde ko won karallo ko fate ɓernde yo ƴeewoymo tawi nde ƴeewi nde tawi o ne wayno ko hande ɗum ɗo kadi o ɗiɗon décision ngaji jaltuɗi hande kadi habaruji men international hande toon to Benin ɗum noon ko ene wayno ko hande woni 65 hitande indépendance mabɓe kamɓe Benin ɗum noon ene wayno ko maajo waɗino toon to Cotonou ɗum noon ko militaire uji mabɓe ɗum noon e nder ko teskira hen hono militaire uji Côte d'Ivoire jiyama hen kono noon en ɗaminno hono kamɓe Niger walla kamɓe Burkina Faso militaire uji mabɓe ma ngar hen tawde ɓe invitama kono noon ɓeɗon jiyaka
ko ay wonde fo ene wayno ko oɗo ñalawma hannde oɗo défilé militaire baɗɗo toon ene wayno ko mawninde hitande 65 kamɓe leydi Benin nde ɓe keeɓi indépendance e ɗum noon waɗa kadi ko place mo mbiyata Amazon toon to Cotonou ene wayno kadi yimɓe hohoɓe hewɓe ngari toon jeyama toon ene wayno oɗo ñalawma hannde so tawi kamɓe leydi Burkina Faso e leydi Niger ɓe mbawino addude militaire uji mabɓe hawnaki kadi ma ɓeydu yakare mawde wonande hawnaki jamma ara hakkude mabɓe kamɓe Benin e kamɓe leyɗele jeeyaɗe EAS ɗum noon sifti ɗon tan ko ɗum ɗo fof kadi ko ɓuuri kadi ɓeydi wonde hakkude mabɓe ko ñande gila nde janngu waɗi toon to Benin janngu ngu kadi ko yimɓe waɗ boniyankoɓe jani toon to wuro wiyetengo Alibori ha kene wiye 54 soldat de béninois mbara hen e oɗon saaha kamɓe leydi Benin ɓe mbiɗo wonde ko sibabunde wonde ko frontiére uji gonɗi hakkude mabɓe kamɓe Benin e leyɗele takkiɓeɓe ɗe ene wayno ko renaka no fewi ɗum waɗi mbaɗ boniyankoɓe mbawi nadde e Benin mbari yimɓe ko way wonde fof ene wayno ko oɗo ñalawma kadi sibabunde kamɓe koye mabɓe jaɓani arde tawede ndeɗo e oɗo ñalawma manditare hawnaki ɗum ɗon kadi ko hunde jogorani wallude moƴƴitinde relation ngaji hakkude kamɓe Benin e leyɗele jeeyaɗe AES bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare ma en jokkodiri e Mama Diarra ɗum noon ko goto e joɗaniɓe en toon to Mauritanie ɗemgal soninke o wawa rokkude en kadi meftana habaruji soninke ɗum noon ko ɗeɗo balɗe ɓennuɗe Mama Diarra bisimilla mare musoninko assalamu aleykum kibarum pawgimu gondini hay aga gilla hada radio Jowol Sare oga kibarun joppana kada tino kube gilli nomination be gada bari daru kiyeke gilli ibe gan Cheikh Abedin Mayoufa agani gilli gada nome ke be kata chef d'état major de la garde nationale adjoint yo ken yani gilli daru kiyeke aga da nome gilli ke be kata jamane ke no gondi ona jokkido kibaru benugo magayere gille kebe ga katta jamane ke yummanke nga agada gilli kebe qotonde jamane le mum maga gille kebe ga katta jamane ke no gonga gilli yagaran kala ko be gan kawanan da baray kebe ga katta daga nariye jamane ke no gondi yo ken cha hodangan kuna gilli I gada bangandi e jamane ke yummanke nga agada ko mo obe gilli jamane ke no gonga bana suga de khadi anna kata tele yagaran kala ko dabal anna tu an jamane nga aga mo obe bawni takas enkini nanti vacances no nganari jamane nga aswa bakka watelle I vacances dabari ka itelle gilli jaman pallay yo kenca hodangan kudo soro kuni haqqelon to ko Mauritanie nanti jamane ke no kondi no kunu way Senegal la way nandagi vacances dabaray anay khadi ama fofo toranga yo ken ka khadi jamane ke yummanke nga ara ken qotondi gilli jamane le mundangani ayke bi ona jokkido gille khibaru benu go maga jamane ke no nga e kata gilli no ni kebe ga kata kurosinde karanga kebe gani gilli skubuno ga atrendenga kebe gani voyage karanga yo ken chahudanga kuna hida bangandi nanti askidanu nga gabono ke wakatiya yo ken kuna hida dango kote saka gille kube no kaga ne chauffeur nunga igan kawa ni haqqelon to killunga ado inatu nanti kada mare munyani maka otonundi ban suka de anna kata kurosinde dabarne anna tunante responsabilité anam maga yo ken chahudanga kuna e kata gongo kote e sakundini ke koye no nga kuna sensibilisation nga awadi kudo ina kata soroku ini wuldende ini simmande kadi gille kebe ga katta oto wurundenga kebe ga da battenga ken chahudanga gilli ministre be ga sigido gille kebe gani khibarun kinyandenga katta gille kebe gani torenga e gatina da alhassan wulu meddu agada digame ngotu kuna ara bangandi nanti ida killo kurumbo wutu gille kebe ga katta ibe gana aharati mangada gilli askida da bari anayi amakawa bawni serenta dute ni anga ken dabarne khahini yogonu wadi anga kenya nyana sababu nga kenkuna ida gongon chakundi gilli kebe ga katta oto wurundanon chudangani ku kibarani ogadi kita ni mugonde khay aga gilli gada radio Jowol Sare ibe ganyi kibarun kinna khay Mama Diarra watna kada assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kono fi amanillah Mama Diarra kasunka bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare ko ɗi habaruji min jogon noon hannde e ɗemgal Pulaar en ɓeydi hen ɗemgal sarkule ɗum noon yen mbaal jaam ha janggo kadi so Allah jaaɓi men goto siftinde on tan ko musidɗo mon Amadou Touré haldano e moɗon en mbawino wallodirde journal o e Mama Diarra goto e joɗɗiniɓe en toon to Mauritanie e ɗemgal soninke yen mbaal jaam on jarama